kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV on calminama ko dañde tigui weltade hocciɗe mon min gowi wadde e kalesa e Actu people en garti gam addande mon ko jiɗɗon ko woni caméra o ko Doudou Kane mamin jeeya Ali Fall ko ɓoyata garten mbawen yagnade people aji ko en jeeya hande kamin joguiɗi yewtude ko ganduɗa ko woni waddi noon polémique kewɗo e réseaux sociaux ji kala woni film les TRAVAILLE mo ganduɗa so ente hen ko Omar Sy mo ganduɗa ko acteur mawɗo keptinade e caggal leydi mamin gartu hen usare o mo ganduɗa kadi woni international brésilien hono Pelé mamin gar hen Pape Alé Niang e caɗele makko o saaha kono phénomène teskado e musique Sénégal woni Visi mamin gartan mon andinde man kadi hol gondo Visi ɗum noon jehen garten mbawen yagnade tigi ena kina ɓuura 24 heures ɓeɓe ganduɗa woni noon ɓalliɓe journaliste o woni noon directeur publication Dakar Matin hono Pape Alé Niang no kolite wonde tigi noon cellal ɓanduma ko yarani noon konko journaliste o noon caggal noon ko accano o hokke noon liberté provisoire wuttina to ganduɗa to woni to dumbirto guilnen ha joni ko badde entame ko ganduɗa ko woni grève la fin woni noon wasde ñamde nam noon hollide tigi mettere makko ñeñere makko kono noon e wayen ɗum noon addanimo caɗede saabi hollitama tigi noon cellal ɓandu makko yarani noon ko noon ɓeɓe ganduɗa noon woni noon ɓalli makko holliti tigi noon o jaɓani ñamde kono kadi o jaɓani kadi dettude soigné makko woni noon o jaɓani safrade heewe noon no mbaɗa posé question mbete noon no ɗum addantamo caɗele ha ɓurta kono kadi ne mbiya tigi noon yo waɗe libéré sinon no wawi jibinde goɗɗum tigi kone jeeya ko waɗi polémique o film coneteɗo Omar Sy na haala hen PULAAR no wonde noon e ɓi ko gorko ɓe ganduɗa on clip on film mo ganduɗa wiyete ko les tirailleurs ɗum noon taw no waɗi ɗum réalisé ko Max Vecchi ɗum noon ko mo ganduɗa ko film mo ganduɗa o jokkodiri hen ko Omar Sy wonande ɓe ganduɗa Omar Sy noon ko acteur producteur réalisateur humoriste français kono min mbiyatmi ko acteur producteur réalisateur humoriste sénégalais ne tawno noon ko origine Sénégal tigi mo ganduɗa noon so haali Pulaar tan mbiya pulagu nane makko kono yiya noon eko ganduɗa ko woni on film TRAVAILLE mo ganduɗa wondi hen e ɓi ko gorko mo ganduɗa ko waɗa recruté en force eɗen gandi travailleurs heeɓe noon hewno tan jangguir ɗum ko école woni histoire uji tañiraɓe men walla ni jati amen ko guranno à l'époque e ko ganduɗa ko woni e gueruɗi on film noon heeɓe kewno tan ko jangguɗum école kono noon konko Omar Sy o hokki occasion sukaɓe ganduɗa gandano réalité ji ɗi mbawi noon ko ganduɗa ko yebde ɗum e ko ganduɗa ko woni e film on fan noon ko ganduɗa ko woni projection film o waɗama ɗo e waɗama noon konko noon sukaɓe hewɓe ne kollite hen tigui noon dañi hen émission no fewi saabu noon ɓe kewno tan ko janggude ɗum école kono noon so tawi yaɓe jii ɗum ɓe gandi tigui metekki no wayi muste ɗum noon addi polémique won hen noon holliti tigui noon ko fierté noon no fewi e noon africain ƴe kala konko Omar Sy mo wiya bonne continuation
tigi sen jukki people laaji ɗi noon Pape Djibril Fall caggal to ganduɗa to wonti place Loblik Sud mo ganduɗa noon tigi ɓe gotno toon gam noon woytade ha joni ko wiide noon ko jodniɓe ko e ko ganduɗa ko woni population tigi e saabino noon yiya noon ko ganduɗa ko woni gulali fewde makko konko Pape Djibril Fall e sanga newo ari nde kono ene wayno noon ɗin gulaɗi ganduɗa ɓe jiita mbaɗi mo hen biskule ne hollitano tigi noon ko wondiɓe ɓen Sonko mbaɗi ɗum konko noon Pape Djibril Fall o yonnani ɗum hay saaha goto o wiide noon ɓe sukaɓe so jeehi noon ha tolnima to ganduɗa jahan tan kono luuha yimɓe e fannu foof walla noon waɗa won hen violence so tawi ɗum dartinaka ne wawi addude caɗele kewɗe e nder leydi Sénégal ko ɗum tigui holliti e wiide noon konko combat mo wonno hanki e hecci hanki mo ganduɗa ko population fawimo ɗo wurta hen caggal koye ɗum tan o wonata ha noon o para ko watta ko o wiide noon ɓe gaccirta ɗum ni saabu noon so tawi ɓe gacciri ɗum ni tan ɗum weeɓan ko wayni foti ko dartinede e nder leydi Sénégal. Ustare e football monde o kala wiyete woni noon ko ganduɗa ko woni international footballeur kettinoɗo no fewi e sang 1977 1950 ha 1977 woni mo ganduɗa woni international brésilien hono Pelé mo ganduɗa noon jibina ko 25 octobre 1940 o rottima e joomi ko le 29 décembre 2022 oɗo kono noon holitama tigui noon o to fawama o nawanama to ganduɗa to woni to stade mo Villa Belmiro to ganduɗa tigui noon ko toon tigui noon o hewno wadde ko ganduɗa ko waɗi carrière makko foof enen mbawi wiide haade noon o wirnede nde ganduɗa noon woni mardi 3 janvier 2023 ɗum noon ɓe nawnoma toon kam gam wadde mo rendre hommage kono noon ɓe mbaɗino tenir ko ganduɗa ko woni 3 jours de deuil to ganduɗa to woni to Brésil gam noon ruttude mo teddugal no fewi sababu ni ko ganduɗa ko woni noon golle payɗini ɗe waɗi e football kono noon konko e famille makko ɓe kolliti tigui biyeteɗo hen Maria Lisia mo ganduɗa ko miñiraɗo e Pelé no hollita tigui noon jinnaɗo debbo Pelé o kañum no wuuri ha joni ne yarte koye 100 ans woni duuɓi temedere e o sanganiɗe ɓe no haalta oɗon e kabaru mo holli tigui ni jinnaɗo tinano wonde ɓi ko Pelé koko rutti e joomi ko hommage fewde Pelé ko ɗum tigui président FIFA yiɗi saabi tigui wi noon kettolno to e 211 fédération gonde e monde foof yiɗi noon ko yeɓe mbaw ƴettude ko ganduɗa ko woni stade ɗi ganduɗa ɓe mbattano ɗum noon koye inde Pelé gam noon ruttude mo teddugal kana kadi omo yiɗi noon e o sanga nde ganduɗa noon dey o muusi e ko ganduɗa ko woni ahlu eɗen mbawi wiide e waɗoɓe football ɓe kala nde tawno golle makko payɗi nde waɗi e foot saabi noon tigui omo namdo wonde e kala saaha nde ɓe jouata foot ɓe mbatta feere ha ɓe mbawa hokkudemo ko ganduɗa ko woni 1 minute de silence gam noon ruttude teddungal on Pelé jaaɗo gasniten people men ko phénomène musique Sénégal o saaha mo ganduɗa nde fuɗɗi ɓoyani sonwuji makko fuɗɗi nanede ko en 2021 2022 fin 2022 noon o jiibi haqqillaji hewɓe e nder leydi Sénégal sababu nde ko sonwuji makko dabbi o nittitto ko Mouhamed kono ɓuuri andirede ko Vizy konko Vizy mo ganduɗa yarte koye 18 ans woni duuɓi sappo e jeetati konko noon o yarte koye sonwuji jeegom tan 600 tigui o dañi kono e ɗon 600 noon o waɗi noon en flambé ko ganduɗa ko woni noon ko heewi e ko ganduɗa ko woni e concert aji ha saabi noon ni to ganduɗa to wonde concert makko wadde noon to ganduɗa to woni to esplanade mon grand théâtre le 29 décembre on concert ni jokkani ne tawno keweni yimɓeɓe ha noon nder ha to Bowal ha sécurité o tigui natti noon wawde waɗede maîtriser on concert mo ganduɗa yimɓe hay goto ganduɗa to ummi tellement ne kewi ha ɓurti e wonande cukalel mo ganduɗa ne fuɗɗi ɓoyani so ndi kadi image uji ɗi yimɓeɓe kewi ha yimɓe nonkude andude holko woni e caggal oɗo suka kono noon ko wiyete ɗon ko sukaɓe ko mbiyete koko baɗɗo hew konko joli o saaha on concert noon ko préfet tigui noon dartini ɗum nde tawno noon gam ko ganduɗa ko woni sécurité sukaɓe wonnoɓe toon konko noon Mouhamed ɓurɗo andirede Vizy o saaha mo waɗa carrière makko partout nde tawno noon o hewani son kono noon
hotta haqqile no feewi holtama tigi non ko ɓiɗɗo yo mo ganduɗa woni Houray Thiam non ko journaliste wonno to ganduɗa to woni to RTS konkone mo wiye bonne continuation nde tawno sukaɓe nde jiidimo no feewi kono na batte makko haqqile kono kadi na waɗa challenge e kala saaha son wuji makko konko visé min duwonomo o wona e ko ganduɗa ko woni musique o ha juuta wawa wadde kadi ko ganduɗa ko woni carrière makko international bandiraɓe ɗum wonno kamin gaddannomon hande e pipolaji amin ñaago yafuyi so tawi wonko ngakki hen on mbaɗama kadi souhaité bonne et heureuse année e Actu people ɗum noon wone mon kala andi ko yiɗi yo Allah waɗan ɗum julde balɗe e cellal e sutura kewɗo tottuma rendez-vous ko ɓoyata so weeli jomiraɗo on jarama e kettogol. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.